يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل يا نبي سلم ثم سلم على النبي أولي يفنى وويل الله تجيجو oburni daha jaga kahunuma bulogowinde musibbe teddube hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique nayo dengame jamani so daniri filtima ɓaleri buuɗalirmede fere feeñay windere fen jayi ɓatake bindaɗo amde nogase nayi mboyi hitande ujunaje nogase joyi ɓatake men fati koye tarihaji annabaɓe en jetti jomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi min tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokoli windere sénégal mauritanie mali gambi guinée diaspora o kala moni kala ɗo woni ɗo min calminima min juurimama min ñaguimama duwaw min duwani mama enen kala en denti en mbi yo Allah ɓeydanen jaam yo Allah ɓeydanen jaam eɗen ñaagui tan jinnaɓe e ɓen yahoɓe maaje ɗe e ɓen wonɓe nokkuji so yimɓe jooɗima ne jewta yoɓe ɓuur wasiyade yimɓe yo ndento maaje ɗe no feewi saabu eɗen gandi lewru korka yimɓe kaɓɓata ko saretaji hoɗɓe ŋore maaje ɓe jippoto e maayo ngo so tawi yeehi ha wuuli sukaɓe ne mbiyata kene ndewa hen ɓe giwata ko nokkuji goɗɗuɗi mbiyane ngara ɓuftade ngam warde temps o taw kadi jomumen gona anduɓe tufɗe no feewi jomumen kalko hen en jiiɗe balɗe ko kewnoto dabbe hanki kadi en jii ko kewi to ndulumaji ɓe iwnoɓe seedo caren ne ngari ɓuftade taw ko sukaɓe nayo kaɓɓiti sari men babba gori tufde nde yimɓe goppirta jeehi banggue goɗɗo jooli donc gaska sukaɓe ɗiɗo jolɓe ƴeeŋi kene maayi ɗiɗo heddiɓe jirti jolani ɗum noon mbasiɗe sukaɓe no feewi yoɓe ndento maaje ɗe yoɓe ndento maaje ɗe a mbawi lotoyade kono yoɓe ndento no feewi fittandu koko renete fittandu koko teddina Allah koko teddini neɗɗo koko teddini fittandu basal fuɗɗi tan koye wasde neɗɗo sa wasi neɗɗo a wasi ko heddi kala wawi dañcude so wona neɗɗo mo mbasɗa o ɗum noon teddinen wasiyade yimɓeɓe sen ji météo ñande kala ne haala awoɓe ɗannotoɓe ndentoɗe maaje hande koni ko rentinde enenne ɗe maaje ndentinen yimɓe Allah wonana men ya rabbi ya rahman ceerno Khalid mi salminima mi juurimama mi salmini dendagal bandiraɓe foof min namdo mbadduɗa e tampere min nega alhamdulillah ko yettude Allah e bisimilla maɗa calmina bandiraɓe garene jewte meɗen inchallah seydi si assalamu aleykum wa rahmatullah
te juuɗe moɗo mboɗo manta annabi woɗo winde. Waaleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seydi Sarr mi salmitimama, mi weltanimama, mi ñaganimama Allah moƴƴere yo kisal Allah e nden ko mo wonema. En jetti Allah gartirɗo en ɗo joni ngam wawde jokkude jewteɗe gonoɗen wadde. En juuli e nulaɗo makko sallallahu alayhi wa sallam, ɓurɗo ko ɓuri kala, ɓurɗo kadi ɓurɗo kala. En calmini dendagal julɗo ɗo wawi wonde jokli windere nde, kono en gardini e ɗin calminaɗi tedduɗi ɓurɗi jinnaɓe men wonɓe sababu wodede men e ɗamɗo gurdam. En calmini ceerno men sehil men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbaye, ko ɗon calminɗen galle o foof. En calmini kaw Khalilou Mbaye, guiƴam ceerno Abdoulaye Khalil, kaw Ahmed Tidiane Sakho, kaw Moustaphi. En calmini mawɓe men moƴƴuɓe hono baba Sildou Mbodj, kanko e baba Demba Diallo to hoore ñiiwa. En calminiɓe no feewi, en ñaguima Allah yo duusa mabɓe men ɓooy. Ko ɗon calminɗen jinnaɗo men moƴƴo, taw kadi ko tokara men, taw kadi ko sehil jinnaɗo men biyeteɗo Khalidou Sy toon to Nganno. Kono noon man lam yashkuri sabab lam yashkurillaha. En jetti sababu o ko baba Mamadou Thioubou taweteɗo ɗo, kono nawtetemo ko ha to Nganno. O jarama, yo Allah yommo moƴƴere. eɗen ñaguiɓe yafuya gam lelde artude mabɓe. En calmini Zeynabou Konté toon to Dondu, a jarama no fewi, yo Allah yooɓe moƴƴere. Mi hettima haalama no fewi, yo Allah yooɓ, yo Allah yooɓ, jarama. Calmini sohna Souwadou Ba toon to Mauritanie. En calmini Hawa Samba Talla to Woda Bere kono tawetede ɗo Dakar. ɗon calminen Fama Diallo, yo Allah yooɓon moƴƴere. En calmini sohna Aminata Guisse ha to Bosiyaɓe, kanko e joom galle makko Amadou Guisse taweteɗo ɗo e leydi ndi ɗo, yo Allah yooɓon moƴƴere. Aminata Guisse mi salmini dental yiɗɓe Sara Abdoulaye Sare, Khalid Abdoulaye Sy, kamɓe kala mi salminiɓe. En calmini bani men debbo Fama Diagnel, o tawete ko toon to Bosiyaɓe. En calmini guiɗo men sehil men Khady Diallo, hande taweteɗo to Sénégal kono gurɗo to leydi Espagne. En ñaguima Allah, yo Allah hurmo, yo Allah surmo, yo Allah renmo, artiramo e jaam. En calmini guiɗo meɗen guiƴi men kadi Abou Sy toon to Soringo. En calmini sohna Fatimata Mamadou Ba to Waali, kono taweteɗo ɗo Mantela Ville. En calmini Ahmad Tidiane Tall jaafoɗon toon to Guijilon, kono gurɗo to Espagne. En calmini Amadou Ɓan toon to Paris, kono en calmini Abbas Niang toon to Hunare. Ceerno Abdoullahi mi salminima. Won habaru garanɗo en ɗo, mi habruma habaru o. Musidɗo goto jamma hanki min kaldi, woodi ko weltinirimi, ɗum noon kadi mi haalanma. Bismillah. O wi omo wadduno e kaw makko jiidude nene makko yummo e baaba, on e nene makko jiidi yummo e baaba. Kawiraɗo noon duuɓi 5 hande ɓe kaldata. Sababu o noon ko gila nene makko no wuuri, joni nene o ruttima e jomiraɗo. O neldi kawiraɗo o million ngaji, o neldi kawiraɗo o million ngaji. O wi yo kawiraɗo o waɗanmo wonko yiɗi.
eyyi wonko yiɗi kawiraɗo waɗanamo fewnanamo kawiraɗo noon ƴetti ɗum ñaami o arti noon o hooti to men to o tawi kawiraɗo fewnani ko wino ko o namdi kawiraɗo kalis o kawiraɗo min ñaami woni sababu haare hakkude mabɓe ha duuɓi 5 ɓe kaldani kono o noddi kam hanke o weltini kam o wi kam wonde alhamdulillah sibi ko jewte tan ko ɗeɗo jewte ko haalete hen ko ɗum fooɗimo waɗimo convaincre fooɗimo ha ɓerna makko hecciɗi hen o felliti yaafade kawiraɗo kalis o kadi o yaafuno ɗum ngam ɗo woni ɓidduɗo ɗo min gasni haaldude ɗo tan o wi ko ɗon ɗon so Allah jaɓi o noddata kawiraɗo o yaafuno ɗum kadi o holla ɗum o yaafimo ɗum kalis o alhamdulillah ceerno Abdoulaye Sall ɗum ɗo ko hunde yettirtede Allah no feewi ala ko bonnantamo haydara kadi koko fewnantamo tan aduna ko hay hunde kala ko jiiɗa koko gasata kala ko jiiɗa koko gasata kala ko jiiɗa koko gasata newnen gondigal hakkude men e kala mo Allah waddi en ko woni ɗo men foof noon eɗen jiɗi haalde e ɗum ngoɗo fannu ko heewi kono so wona ɗum juutat dartinen ɗo tan mi artire ma konngol ciftina en to jaranno ɗen e on saaha jokken golle Seydi Sall ceerno Khalid Abdoullahi Sy a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere ɓe calminiɗa ɓe kala en calmitima en calmini dendagal hettiyankoɓe kala moni kala ɗo woni aɗa gonga yo aɗa defa yo aɗa liggo yo aɗa yaha haaju ma aɗa yeeya ɗo gonɗa kala an min kaldata an nanɗo ka haala alhamdulillah ceerno Khalid ɗum ɗo woni moƴƴere ko Allah walluma kaala ko moƴƴi neɗɗo nana haala ka naata e mum wonko wonno e makko iwa haalaɓo ruttito e toñƴomo o wiya ɗum mi yaafimama teni kadi yaafomi kadi allahu akbar kawiraɗo no wawno wiide kañum tooñi ene yaafnomo kono ala ko kanko Allah loowi wiide kadi kawiraɗo yo yaafomo e kawiraɗo waɗimo ko foof o yejjiti ɗum jawdi aduna ko haydara kanko liggino wayi taw dañci ko ɓuuri ɗum ceerno Khalid o felliti kadi arte kawiraɗo saabu ko jinnal makko ñaaki ɗum yaafuya ɗo ko darsu mawɗo ceerno kiba ceerno Khalid bamma ñaama jawdi ma karmina ɗum bamma ko fotino bamma ñaama jawdi ma tikkana ɗum karmina ɗum te nani hadis garnoɗo hen o yummamema jawdi ma karmina ɗum en jiñande kala neɗɗo mema jawdi ma walla mbaaluma tan karmodiron ha aduna firto taw ko jawdi aduna teɗa aɗa wawi dañcude ko ɓuri ɗum laabi temedere yaafodirde yarlodirde ne moƴƴi neɗɗo ko wanma e aduna ko foof ɓayde an jiɗɗa ko Allah yaafoma yaafo joomum kala kala waɗiri Allah woto waɗiri neɗɗo sa wi aɗa waɗiri neɗɗo tan sanne ka watta ko moƴƴi ha abadan kala mbiɗa aɗa waɗiri neɗɗo sa renakima aduna firto a waɗata saabu neɗɗo timmani baɗaɗo timmani baɗɗo timmani timmi tan ko Allah timmuɗo noon ko o tan poɗɗa yiirude neɗɗo o mbiya min de o mi yaafima ɗum mbeɗa Allah ne yaafoma ceerno aduna ko gasata ken gasɓe alaɓɗen enen haalaɓe ɗo ɓen wawi taw ken gasɓe ni Allah andi ko Allah andi ceerno Khalid a jarama mi salminimo mi juurimamamo mi weltanimamo ɗum ɗo tan kadi ceerno wayino hoorde lewru no woruno ni baraji muɗum ceerno yo Allah yo moƴƴere ceerno Khalid Abdoullahi Sy hande noon teddinirden oɗo ñalawma ko ceerno Oumar Samba Sy ceerno Oumar Samba Sy gorko o maqama sen belama nawtinmo ha to Wodobere omo jeeya e fuɗɗuɓe jayde Weltare TV gonga Ibrahima Sow di Samba Sow mo rewɓe mum mbalata rewde Allah kañum wala ɗanaje ha watti hirsude hen no feewi watti hirsude hen soɓe gumi eɓe juul tan o ummo sawdoɓe wona julkinade kankone heewi wiidemo wela duwawu wela haala jiɗɗo jaam joom hadis joom qur'ana almudo newiɗo moƴƴo baɗɗo fayida jankiniɗo jaaduɗo e jamanu ganduɗo ko aduna yahata ceerno Oumar Samba Sy mi salminima ha to Italie ceerno neɗɗo so woni gando tan yankinto
ɗoni ko fulɓe mbiyata ko maayo so heewi deejat paf paf kewɗo de heewani tan ceerno Oumar Samba Sy min calminima min beltanimama amin duwonoma nde Allah nurɗinta gandal ngal duuso ngo ɓooya nde tawno kala ɗo moƴƴere woni a dasat gadda ndewintoɗa ɗum kadi dokkira ɗum yo Allah yoɓe moƴƴere min calmini jinnaɓeɓe foof min calmini kawiraɗo ha to Wodobere min calmini jinnaɓeɓe ha to Magama kono min calmini sohnajo o no feewi min juurimama moƴƴo Seydi Sy ceerno Haali Abdoullahi Sy gonɗen koye annabi Yunus ne nder reedu liingu newnanama toon wawde rewde Allah toon yii toon kawisaji kewɗi ceerno Khalid bisimilla maɗa. wa aleykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuhu Seydi Sar mi salmitimama mi weltanimama mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah yo kisal Allah e nden ka mum e udditare mum e yaajede mum won ema yo Allah suurerenma en jetti Allah gartirɗo en ɗo wawde yewtude taw ko yewtidde e bandiraɓe men jewte ɗe gownoɗen yewtidde e mabɓe ko faati e gurdameje annabaɓe men on Allah gartirɗo en ɗo hande wawde jokkude ɗen jewte en jettimo kanko subhanahu wa ta'ala. Seydi Sara jarama yo Allah yoɓe moƴƴere to mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jaranno ɗen lingu ngu Yunus newnanama toon ne wawi rewde toon Allah ne wawi subhinde o yi toon noon kawiseji kewɗe en kaali lingu ngu ɗannodima e makko fodde maji jeeɗiɗi mawɗe o yi kawiseje kewɗe gonɗe e nder ndiyam o yi maleykaji ɗi ganduɗa ko almuwakkilina fil bahar ko kamɓe kenna e maayo he yoɓe nden maayo ngo yoɓe mbaɗe mum yamirore e hoddiral kono wa kana Yunus yusabbihu fi batni al-hut فلما سمعته الملائكة يسبح في بطن الحوت قالوا ربنا إنا نسمع صوتا ضعيفا لم نسمعه قبل ذلك فأوحى الله تعالى إليهم هذا صوت عبدي يونس عصاني فسجنته في بطن الحوت أي كانكو يونس تندير ريد لينغرو en kaali o yi toon kawiseje kewɗe caggal ɗum o watti subhinde holko subhinanno to nder reedu lingu to o wiyata ko la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin so tawi en piri ɗum e pular ko deweteɗo ala tabiɗɗo e rewde kanduɗo e rewede ala so wona an joomam senare wodanima an ka ceniɗo min de mi laatimi ko min woni tonjo hooram ko ɗum ɗo woni konngol ngol o jogiti omo haala ngol e arab omo rewa omo refto ngol ɗo konngol Seydi Sar ɗum noon konngol arti e ma e on saaha jokken golle est ce que mo hulani Allah tooñi Allah soki annabi Yunus e nder reedu liingu sa ƴewtima hoorema tan ma taw an hoorema ñande kala Allah ne hasbuma ene sogma ne dumbuma ɗum tagi neɗɗo kala ko heftima e aduna ruttini fiyako ma kala faade Allah psychologue ene moƴƴi docteur ene moƴƴi kono docteur ɓurɗo moƴƴinde ko inde Allah imsindade istighfar hamdinade subhinde faade Allah subhanahu wa ta'ala ene safruma so tawi ko gonga e maɗa ceerno Khalid eskey la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min az-zalimin neɗɗo kala foti wiide ni ceerno Khalid a jarama yalla yo moƴƴere duwaw annabi Yunus sabu neɗɗo kala nde pinɗa ha e ɗoygol ma kala gonta koye toonje joome a serani toonje joome noon sa yaafi ɗum tan yaafuma
neɗɗo goɗɗo noon ko an yaɓat koyɗe ma mbiya kaari yaafo mi waɗima ɗum mi waɗima ɗum wona libri ɗi hankadi ni ceerno haali abdoullahi sy eɗen calmini ɗo hende tokara meɗen abdoullahi sar ñang mi nawtuma to nabbaji mi salmina jinnaɗo maɗa woni penda ñang ene wonde abou ñang o woni tokara men gadiɗo ko noonne kadi tokara men abdoullahi sar ba mi nawtuma ha to kawel mi salmini hasan bamma mi salmini kadi khadidiatou abou seydi welede allah e abou seydi ha ton to kawel jalluɓe aɗa tawi hande to dias mi salminima no fewi tokaram abdoullahi saydou to ndulmaji mi salmini bamma saydou sar mi salmini nenema fa diagnel mi salmini dendagal enɗamma mi salmini kadi mama diary ba yo duuso ɓooy ɓe fof koye tokaraɓe jeeya tokara men abdoullahi sar ha to tiggere mi salmini bamma mikailou ba e khadidiatou ba mi salmini dendagal tiggere naɓe kala tokara men ha to lobbuɗo yumede nowa dibo woni abdoullahi sar mi salmini nenema rahmatullahi guiɗo leñol ngol mi salmini maire gueye mi salmini farmata dia mi salmini dendagal enɗam foof mi yejjitani Didia Sall welede Allah e makko tokara men ha toon to nowa dibo kadi mi salminima mi salmini nenema Raki Sawo mi wima Seydi Sar tokaram tokara men abdoullahi so sar walla mi abdoullahi sar so ene yaaha ha toon to ndar guejdane ma mi salmini bamma amadou so mi nawtuma ha to tesker mi salmini dendagal tesker naɓe kala e dow inde ma tokaraɓe heddiɓe kadi ma en gartoye mabɓe inchallah ɓeɗo kala ceerno haali ko tokaraɓe men nde inniriɗen kayitaji mabɓe inde mabɓe kala koye inde men woni alhamdulillah ko yettude Allah yo Allah newnanɓe martaba aduna yo Allah ɓamtuɓe no drapeau looye mabɓe gande looye mabɓe haalisa heewa e kulol Allah e moƴƴude battane hewde cellal ya rabbi ya rahman ceerno haali abdoullahi sy Yunus duwima o duwaw e nder reedu lingu omo subihina toon hol goɗɗum ko wonanta no cubihinali ɗo woni ɗo ceerno haali to salmitimama lawol gongol Seydi Sar mi ñaganimama Allah moƴƴere en calmini baba Sildou Mbodj ko ɗon calmirden baba Demba Diallo en calmini ceerno Gaynde Diako e cuddiɗo mum musidɗo men guiɗo men sokhna Hawa Konté eyyi ko ni woni no alhaali o yaari joni noon e hoddiro Allah omo haala ngol ɗo konngol omo rewa omo refto kanko Yunus la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min alzalimin omo rewa e ngol ɗo konngol omo refto ɗon noon to rewata mo reftoɗo maleykaji nani ko subahinta ɗo Allah ko to woni nder reedu omo subihina omo nodda Allah omo subihina ɗo maleykaji ɗi nani ɗum nde maleykaji nani ɗum tan omo subihina to nder reedu lingu ɓen noddi Allah ɓe mbi joomi amen minen de min nani sawtu mo gadduɗa ko sawtu looɗo sawtu pamɗuɗo min meeɗa nande ko adi hono sawtu baɗo noon famɗude Allah noon wahayiɓe haalniɓe wiɓe haga sawtu abdi Yunus oɗo sawtu mo nanɗon ko maccuɗam goto ene wiye Yunus ko kanko jeeyi sawtu o ko gofɗomi o wofimi ɗo minnane mbanmomi e kaso reedu lingu mbanmomi e kaso reedu lingu Allah haalni ɗum maleykaji ɗi taw ko maleykaji ɗi noon nanno sawtu o ne famɗi ɓe kalni Allah ɓe nani sawtu o kono ɓe ganda ɓe kalni Allah Allah haalniriɓe dani o ko maccuɗam o wiyete ko Yunus ko baɗɗo komi yamirani cokmomi e nder reedu lingu
falamma sami'u dhalik nde ɓe nani ɗum kamɓe yimɓe ɓe kamɓe malaikaji ɗi ɓe cujjani Allah kamɓe fof ɓe batti noon reftude e konngol Yunus ɓe balli ɗum subihinde ɗo Allah ɗo taw ɓe paanditi en ko wallude ɗum ko kañum jeeyi ko ɓe cubihinta ko ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on sahaa jokken gonɗo. est-ce que ceerno Khalidou yo Allah yaafu men ko ardi kala yo Allah yaafu en neɗɗo tagiraɗo goofi laɓɓin ɗemgal ma faade Allah laɓɓin ɗemgal ma faade yimɓe hebbin rentade toonje yimɓe hebbin rentade toonje Allah hebbin yaade ko ene torluma ko ene lorluma ko ene dumbuma ko ene hamnuma ko ene rukuma hande won ɓerde kewɗe cokaɗe ceerno Khalidou hande won ɓerde kewɗe cokaɗe ñallat ko huɓɓude gisbanagi muta ɗe mbaala fasde gila jamma ha weeta jomum yo yurnito hoore mum neɗɗo noon ene saɗi ɗo yiyata défaut mum e ɗum woni ko fulɓe mbiyata kiwowo yiyataɗi mum colli nana e guesa ma a yiyata jiiran ko colli koddiɗo ma galle ma tunwuɗo a yiyata jiiran ko tuundi kaari ndi ɗum noon neɗɗo kala yo wattu yiide tuundi mum wattu yiide ella ma wattu yiide no mbaɗa ni wattu posde hoorema question est ce que min no mbamini no moƴƴi ƴeewa ruttinde hoorema e taktade hoorema e wattude hoorema ɗo Allah yiɗi ɗo ndentoɗa no feewi aduna ne raɓɓiɗi koyngal ko pofeten ko koko gasata to paɗin toon gasata ɓay toon gasata moƴƴina nen toon beele dañen lakkitare janggo koy yo Allah won balla ceerno Khalid eɗen jaaha to asnde balla tawin ɗon tokara men Abdoullahi Sarr mi salmini bamma Mouhamadou Ba gorko mo asnde balla mi nawtuma ha to Yawunde cité verte mi salmini Djibi Camara kaw men mi salmini mi juurimama mi salmini suddiɓe mi salmini sohna Habi mi salminiɓe kamɓe fof e sohna Rahmatullahi mi salmini tokaram no feewi kono kadi mi salmini tokaram ha toon to Lewa Hammat ceerno Basirou Diallo mi salmini tokaram mi salmini ene makko mi salmini jinnaɓe fof e Lewa Hammat naɓe fof mi salminiɓe ceerno en calmini sohna Jariyata Haydara ha toon Nouakchott Jayde Weltare TV sohna Oumou Haydara jinnat tedduɗo ha toon to Nioro Sahel e dendagal haydara kala salminama juurama ceerno Haali Abdoullahi Sy est ce que omona subihina ha malaikaji ballimo batti walludemo subihinde e nder reedu lingu ngu ceerno Khalidou holko Allah wi ɗi malaikaji. Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere en calmini mawɗo men moƴƴo Oumou Touré ɗon ɗo Evo ɗo ko ɗon calminɗen jibinaɗo Seydi Diop ko ɗon calminɗen Mignel Guèye Seydi Guèye ko ɗon calminɗen Salmata Ndiaye Seydi Ndiaye e hoddira Allah e bawɗo mum Seydi Sarr malaikaji ɗi batti reftude e konngol Yunus ngol haalata eɓe mballamo omo subihina to nder reedu lingu malaikaji no cubihina ga omo subihina toon eɓe cubihina ga taw ɓe goni koye walludemo ɗum waɗi sibi ɗiɗo cubihinaɗi woni sababu Allah yaltini annabi Yunus e nder reedu nguɗo lingu ɗum waɗi to Allah wiyata en falawla annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun so ayi to suratu Safat ay battuɗo 153 ha 154 ma taw toon kaɗo haala ɗum waɗi Allah wi o noddi min omo to nder reedu lingu fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin wadde Allah wi fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gham wa kadhalika nunji al-mu'minin
so suratul anbiya ay battude caɓanɗe jeetati jeeɗiɗi caɓanɗe jeetati jeetati ma taw ɗon kaɗo haala Allah ne laɓɓini ka toon o noddi min omo to nder niɓe Allah wi ko zulumati o wi omo e niɓe ɗe ko tati eyyi niɓe ɗe wonde niɓɓere jamma goo niɓɓere maayo ɗiɗi niɓɓere reedu lingu tati ɗeɗo niɓɓe fof ene pawodiri e makko kanko annabi Yunus nde o joguitingol ɗo konngol ha yetti nokku hankkadi malaikaji ɗi darima e walludemo subhinde ɗo Allah seninde Allah laɓɓinde Allah e ñaagade fof de beytol ko juuti fof mbiɗen fayi koye Mouhammadou wona e kanko no yittan ko wallede ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle eskey ɗum ɗo kala enen e koye men ko ha kasben koye men mbawin dumbude pittali men nde tawno fittandu ene yiiɗi ko beewi ne yiiɗi bewte yiiɗa dumbede yiiɗa haɗede yiiɗa girbede neɗɗo fof noon ne foti wawde dumbude fittandu mum dumba fittandu ma jangga furede jangga haaldede jangga e ɗum ƴeewa muñje nde tawn Allah wondi koye muñɓe ne moƴƴi no feewi en calniɗo hen dental nehdi e neware yiɗɓe annabi sallllahu alayhi wa sallama e gardagol guiɗo annabi o sallah sallam sohna Hadja Hawa Ka e Oumar Sow denɗi men kono kadi kayi meɗen gonɗo hannde to Damel ene hurni soɓeɗen gandi ɗo ɗo gonɗen ɗo hewɓe nana waalo ceerno Khalid gawri ndi moƴƴi ñebbe ɗe coyɗi no feewi no feewi no feewi no feewi ko noonne kadi o saaha mo gonɗen ne remru ndu moƴƴi no feewi ne ɗamina hikka ma yimɓe ñaam lacceje no feewi no feewi no feewi no feewi ko ɗon calninɗemo ha to Damel kaw Ɗahiru min calminima min jurimama kaw Amadou Guelathio kono kadi min calmini min jurimama kono kadi en calmini dendagal hurniɓe ɗo goni kala ha toon to Jama Alwali min calminima Seydi Wan mi salmini joom galle ma Talo o ɗo kumtorɗon Dene taw ko toon to Waalo mboɗo laara mon no feewi Allah won ballo ceerno Haali Abdoullahi Sy joom sunu yo walle cuɓi hinali ɗum woni midi kama ɓurɗo moƴƴude midi kama ɓurɗo moƴƴude neɗɗo yo ruttoye suuɓi hinde ene sellina neɗɗo ene sellina kala holɗumen saabu so en mbi korka ne sellina won musidɗo goto mo wiyanno kam jogui ballon ma en rennu waɗa gaz so ñalawma ari omo tampa no feewi kono korka ka ko ari ko min jewtide wonno mboɗo heewi wadde hen jewte o holliti hay gaz goto yaltata e makko ten ko korte o teddani o haaɓani o ala gaz o ala reedu hewndu o ala haydara ceerno Khalid kala ko Allah wi en ene waɗi cellal cuɓi hinali nana jokki ceerno Khalid hol yamirore Allah jippinde e ngu lingu ɗo annabi Yunus woni e nder reedu muɗum Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa fof yo kisal Allah e nden ka mum wonema amina ya rabbi yo Allah hisne yo Allah reene amina en calmini Binta Oumar Diop to Mauritanie en calmini Hadja Astou Diaw Abi Kala Diew sohna Maymouna Alpha ɓe fof en calmini ɗumen ka jarabi on jarama no feewi Seydi Sarr ko nguɗo lingu woni joguinogo Yousuf ngu wiyete ko Nun ko noon ngu wiyete joni noon e hoddira Allah no noddirta Yunus ni heewi no Yunus noddirta Allah ni heewi jaafoɗon Allah yamiri lingu ngu yo ya hukkitoyamo nde Allah yamiri yo lingu ngu hukkitoymo Allah wi yaa to jagguno ɗon mo to nawtemo ha hedde on bange lingu to gitton ɗon Yunus to nawtemo ha hedde on bange kukkitamo toon nden lingu ngu dogi ene fay to Allah yamiri yo Yunus hokkite
hade maggu yettade ɗon taw Allah ɗo neli jibrilu ari yetti dari ɗon. Jibril noon ɓatti hunuko lingu ngu. Jibrilu heɓiti wi assalamu alayka ya Yunus rabbul izzati yaqra'uka assalam. Yunus ene nder reedu lingu suwa taw yaltude boowal. Jibril ari darima sara hunuko lingu. Jibril weddimo calminali. Kisal Allah yo wone ma e hema Yunus. Aha jum teddungal o jeyɗo teddungal o ene salminma. Yunus holko jaabi marhaban bi sautin kuntu akhsha Allah asma'uhu abadan. Allahu akbar. Masha Allah. Eske o welti o wi bismillah ma e sawtu mo laatinomi mboɗo huli hankadi mi jogorani nande ɗum ha aduna gasa. Omo nananno ɗum kono noon ɓayde o yettoyima to yettoyi to o ɗamtindi hankadi nande sawtu Jibril. O welti no feewi. Ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saha jokken golle. Firti ceerno Khalid neɗo o fifta yurmede Allah hay so koye leecel ma mayde gonɗa hoto fifta yurmede Allah. Lingu moɗimo omo nani nder reedu lingu ndeysan o nani ngol sawtowol o weltima. ceerno Khalidou neɗɗo ne yurmini ɗum ɗo fof noon Allah ne haaltana men ko ha jangen hen no moƴƴi. ceerno Khalidou aɗa andi neɗɗo sa tekkodira e neɗɗo on jeehi ha on ɗeɓi wasodirde a sikkitimini o hankadi no gay gasi ha laaɓi ñande Allah waddi jootiɗon yewtere ari hakkude moon jejjiɗon ko ɓenno tikkere nde ɓenni ƴewñede no mbaɗon wawde weltade beltuɗa ƴewata kono ko dongal mangal itte maɗa. ƴeew so woodi wonmo tikkanɗa mbiyata kon doniɗo bargal ndiyam ni kalde coyniɗam ɓerde ma fasat ɓerde ma taƴat. hay saɗa jooɗe kew soye yangue soye inde soye siyara soye ko wawi wonde pop hay sokoye juma sa yeyƴima yimo tan dewal ma Allah boni saabu a natti fewde. hay yewtere ma boni saabu a natti fewde. haqqille ma kala heedata koye makko hay sa laratamo gona e jalkinade aɗa yewkino yimɓe aɗa tappaga yimɓe aɗa hankkadi gontata ko nafigue e hoore ma ni beele yidde elmindemo kankone ko on sifa oɗon lebta koye mon e dow rien te taw sa ƴewtidima tawa ɗum ko haydara ko bolle puyɗe Allah lebta hoore ma e dow rien. ɗum ɗo foof yo Allah reen. en calmini dakorde Aboubaydi Kaw ɗon calminɗen Gara Camara min calmini min juurimama ɗon ɗo dakiɗa e nokku ceerno Aboubaydi Kaw mi salminima. min calmini dendagal nduulo majinaɓe kala min juurima ɗumen kono kadi en calmini Saydou Sori Perete ha to marché kuña kaari mo ganduɗa so yiya kumtari yonti ceerno Khalidou ko dande dow nde yewtere ɗon ɗo marché kuña kaari. en calmini Idisal joom jardin en calmini dendagal yeeyoɓe e sodoɓe taweteɓe to marché kuña kaari nde tawno ko jeere yuɓɓude fewde hewde doole so yiha kumtaji jonti yo Allah reen yo Allah marsine an Saydou Sori Pereta. ceerno Haali Abdoullahi Sy bisimilla ma sawtu mo ɗamtidinomi mbiɗa nana ɗum abadan ko Jibril wimo ɗon ceerno Khalid. mi salmitimama lawol gongol Seydi Sarr mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof yo kisal Allah e nden kamum won ema. amina ya rabbi. en calmini ɗo ceerno Ahmadou Talla e sohnaji mum sohna Fadimatou Dia. en calmini ɗo ceerno Ahmadou Diako e sohnaji mum ceerno sohna Binta Sy. en calmini ceerno Mamadou Anne e sohna mum mawni meɗen sohna Hawwa Sy. Seydi Sarr
o jaabi gonɗo konngol kanko Yunus. Bisimilla ma sawtu mo laatinomi mbeɗo huli mi jogorani nande ɗum ko heddi en gurdamam. ɗon e ɗon Jibril wi lingu ngu hokkitmo ittumo e nder reedu ma he yaltinmo e yamirore Allah. Lingu ngu locci Yunus. Lingu ngu locci Yunus yalti ha sara hunuko lingu ɗo. Yunus wone wayde wi ko goto ala ɗo fayi anda hay goto anda hay nokku wone wayde. Jibrilu hebbiti wimo oto way Allah yewnatama. Allah yewnatama. O wi hay to gonnoɗa nder reedu lingu to a yiyata yimɓe kono a yeewaka a tinani sibi aɗa jogino walloɓe subhinde. ɗum noon tinno deñu ɓerde ma deñu hakkille ma a yeewetake ma dañ ɓe gurduɗa ma dañ ɓe jewtidɗa. kono o yalti lingu he way kono colel jaltugel e ɓoccone joni ala hay leɓel ni nono ɗeɓi wade ɓandu nuni maayi omo tampi ɓandu nuni wuli jaw nguleki ene nanguimo. Ko noon foti wonde gonnoɗo e reedu lingu ceerno, ko noon foti wonde lingu ngo ganduɗa mutata ko e nder maayo. ceerno ko noon foti wonde de omo tampi omo ellini omo rafa ɓandu ndu foni muusa hay hunde o wawa to wonɗo kanko Yunus. ɗemgal ngal noon ne selli kono ko heddi ko hay batte o wawa. ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saaha jokken golle. eskey jeeton ko wullude tan goya lawol gotol ceerno. ɗum ɗo fof addi ɗum ko yaade waynaki ko Allah nelimo e yimɓe ninuwa lebte garani Iblis wuuɗi e noppi makko o yeehi o waynaki joomi ko ɗeɗo caɗele fof addimo ko wasde waynade kiba an jahoma waynaki tene biyaɗo ya wayno tene biyaɗo sa waynaki a yeehi ko alda e ndigal taɓande kala malayka en hunma annen holto paaɗa waynade ene weeɓi taw wona ya ɗaccu ha para ha makkiɗa ha gayna ha para mbaynoɗa ɗum wona waynade ɗum ko tintinde. neɗɗo yo wayno, neɗɗo yo jogo khalifa, neɗɗo yo jogo mo turni, neɗɗo yo jogo ɗowowo ɗum, neɗɗo yo jogo mo haaldi. sa ala khalifa ceerno Abdoullahi Gassama mi salminima mi joorima meɗinata haal tindol gotol. neɗɗo mo ala khalifa way kono lella gonba e ladde ni mbewa e lella ko gotum kono mbewa so woni ladde susa hirsude mo jogui khalifa mum sa nangi a hirsi ko kaso paada. lella noon sa nangi a hirsi ko tewno comme mbewa ni hay goto yama qaala. waɗi noon ko lella ala khalifa mbewa ne jogui khalifa. neɗɗo yo jogo khalifa so gorko so debbo so suka so mawɗo jogo khalifa. ceerno Haali Abdoullahi Sy en calmini musidɗo men giɗo men ceerno Alkasum Ndiaye mi nawtuma ha to Fimbo. mi salmini suddiɓɓe enɗam ɗam e ɓesgo fof e dendagal Fimbonaɓe dendagal enɗam jayɓe fof mi salmini e dow indema ha toon to États-Unis de Amérique. nonne kadi Mamma Kaggo Ndiaye mi salmini mi juurima. mi salmini Boundaw Sy joom suduma Huley Pam joom suduma Aminata Gueye denɗam ñamowo ñebbe o mi salminiɓe kamɓe kala ha toon to Sinthiou Diom Dior en calmini dendagal enɗam Sinthiou Diom Dior e ko taari ɗum kala. ceerno Haali Abdoullahi Sy o yalti omo leefi omo lohi ndeysan ko Allah waɗanimo ɗon ceerno Haalidou. mi salmitimama Seydi Sarr, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah ɗo moƴƴere yo kisal Allah nden kamum wonema. en calmini ɗo
debbo moƴƴo, debbo Karay Siré, debbo julɗo. Allah waddi en biyeteɗo Khady Diallo taweteɗo ene wuuri to Espagne, neɗɗo moƴƴo ko julɗo. En ñaaguima Allah yo Allah hokkuma sago makko, hay sinno omo tawe hadde to tawete to. Yo Allah renmo, yo Allah hisnumo. E woddiro Allah Seydi Sarr wiyama annabi Yunus o wuuri e nder reedu nguɗo lingu, won wiiɓe ko balɗe tati, won riwayuji ɗi ganduɗa mbi ala ko balɗe 4 o woni e nder reedu lingu ngu. No sifori fof hay sinno ko minitaji 10 ene wulini wi jaw nder reedu lingu. Allah wi lawla an tadarakahu ni'matun min rabbih lanubidha bil ara'i wa huwa madhmum. Wonano kay ko yurmede Allah felmimo, so wonano ko yurmede ummide e joomi ko ne'ama mo Allah addani mo felmimo, ala fewata non moƴƴani. Joni noon Allah mana suɓimo mo fajatabahu rabbuhu faja'alahu min as-salihin. Nden noon o yalti e reedu lingu kanko Yunus, o yalti ko ɓolo, wala wutte, wala tuuba, hay batte o ala, wala ko ñaami, wala ko yari. Lingu weddimo ko e dow fongo, taw yaltinimo ndiyam ɗam seeɗa. ɗo wonnoɗo ɗo lingu hukkirimo ɗo leli ɗo o wawana hoore makko haydara Seydi Sarr. Allah noon funnanimo ɗon e ɗon lekki ki mawni ɗon e ɗon, lekki ki hokkimo ɓuɓri ɗon e ɗon. Allah noon wiyata ko kun fayakun wona, o wiyata tan ko hunde yo won, hunde nde wona. ɗon noon mbaɗa andi ɗo Allah funnanimo lekki ɗo Seydi Sarr, ko ɗo yewtere men haɗata hande. So Allah hokki en hawde e janggo o newnani en ɗum jokken qissa annabi Yunus. Mi salmitimama no feewi Seydi Sarr, mi ñagani mama Allah moƴƴere, mi duwani mama ko ngoɗoma mi duwanade kisal ndenka yajede judde gurdam, taw ko gurdam ɗam Allah wela. Yo Allah waɗane barke e ɓesgu ma, Allah hokkuma ñamde e barke mabɓe ko juuti. Kono eɗen mbasi yo yimɓeɓe kaɓe pittali ɗi, kaɓa e ɓerɗe ɗe. Ngañgu gongu hakkude men ngu kaɓen e maggu, hay ngañgu ngu ko gaño men enen. Sibi ngañgu ko yamiranma ko moƴƴanema, wadde ngañgu ko gañoma, wadde ko wiyete ngañgu ko neɗɗo fof ene foti habde e ngañgu, o serta e ngañgu, sabi ko ngañgu yamirtamo ko ko hunde bonde e makko gila e aduna ha e lahara. Sa yiɗi neɗɗo a yiɗirimo Allah, ko jiɗirɗamo Allah ko so tawi ɗum ala ko rokkuma, ala ko fewnanma kam, ala ko bonnantuma. Sa añi neɗɗo tan ha laaɓi, ko ganjama ko so bonnananima fewnantama haydara. E kadi Allah kala ko rokki neɗɗo a tampinata hoorema tan kono ala ko mbawɗa hen. Neɗɗo mbawɗa tan ko tardindemo, kono ko Allah rokkimo ko a wawa haddemo ɗum. Tardindemo noon aɗa wawi, aɗa wawi, eɗen mbawi wadde yeru tan. Ayi neɗɗo rewa ɗo o yiɗi yaade ko to wonko addoyta, pattoɗama e lawol gona yewtidde makko tan, o fadano ɗum kanko, o yinno yaade ko e nder hojomaji nogas, o arti darnamo ɗo noon ko ɓuuri hojomaji nogas, tardinamo. Ayi kiso yaadu makko e gartagol makko ene wawi wonoyde ayi haɗani o addi gonga ko yinno addoyde ko, kono an a tardinimo e lawol he.
ko yeru noon ko yeru sikran famama ko heddi ko fof ko noon neɗɗo kala ko Allah tottimo e gurdam makko yo dañ kala ɗo Allah wi yo yetto o yettoro tan an kay ko ɓuri moƴƴude e ma ko jiya ko Allah jogoɗo walludemo ko ballamo no ɗum yawri no heɓiri ɗum ay dañora hen Allah kisante an kono sa wi aɗa faddo a haɗata ɗum yettade mo kadi mbasa hen Allah kadi kucciɗɗa koye Allah mbaddata neɗɗo ne heewi so haasidonima neɗɗo hunde on wondi ko famani so neɗɗo ne famno haasidonta ko neɗɗo ɗum hatta neɗɗo elle ɓeydoto ko yawnude neɗɗo o heɓde hunde nde kadi o heɓirano façon ɓurɗo yodde e no jogirno heɓirde ni ene hawni no feewi waɗi haasidagal fulɓe mbi hatta nangi fudde so nangi fuɗi jungu wutte eɗen kewi wiide noon saabi Allah kaɓene ɓerɗe men ɗe guitten toon gañamtumagu guitten toon haasidagal guitten toon anje e añande hay batte nafara so wona ko tardini en tan ɗum noon tinnoɗen saabi Allah kaɓene pittaɗi ɗi eɗi tampini en no feewi eɗi tardini en no feewi taw kadi ñande foof eɗen mettina eɗen daña caɗele sibi a añanat neɗɗo taw Allah koko tottimo ɗo Allah tottimo ɗo koko yettoto ala ko mbawɗa hen daña ɓerde musore taw ala ko mbawɗa hen aɗa waɗa hoɗuma e dow kecce taw sa yiɗaninomo jaam o ɓerde ma fofto so dañi beltoɗa ay joni a añinimo o dañi wontanima mette wontanima rafi sinnoɗen saabi Allah ɓerde ɗe yo Allah won ballo oɗon jarlo oɗon jaafo yo Allah hisnu en yo Allah reynen ɗum noon woma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh توية المجيل زبور المتى قرآن دوغم a jarama seydi Sy oɗo hen no wasiya labɗo ceer neɗɗo de yiɗan moni kala moƴƴere so dañi nden ɗon sa añanimo moƴƴere so dañi ko mette mbaratma ɗum tagui hande yimɓe hewɓe nana cuuma jeese nana cuuma ɓerɗe nana cuuma taw ka gañanɗo neɗɗo o Allah noon so yiɗi neɗɗo Allah so yiɗani neɗɗo ana añani neɗɗo a tampat tan neɗɗo noon kala ganduɗo ɗum ko haaside yo tino itta haasidagal eɗen beltiɗo hen o musidɗo ñanden mo kalden ɗo henna biɗen andi ko haaside caggal nde wi o haalani jiyaɗo Allah goto on waɗi ko sakkitimo o waɗi ha haasidagal momtema ko o rutti o yafniɓe o haasidinoɓe Allah rokkimo kadi ko rokkimo ko haw ɓurti ɓen ɓe o haasidinoɓe ceerno gona haaside ɓiɓɓe jenanɓe wona haaside ɗum e ɗum e sifaji kala yo Allah dandu en ceerno haali a jarama yo Allah yo moƴƴere duwaw en mbiya amina ya rabbi en calmini ɗo hen dendagal rewɓe Weltare TV kala sohna Guirladio de min calminima ha toon to Espagne madame Dia Seydi An Dendam hayati joom galle mum min calminima walla mo joom galle mum woni hayati mum min calminima ha toon to Nouakchott min nottuma to Belinaɓe min calmini joom galle ma e ɓesgu ma kala e dendagal koreji ma foof ko noonne kadi sohna Mariame Mouhtar min calminima ha toon to Kaolack min nawtuma ha to Jolof sohna Mariame Ba mawɗo moƴƴo o min calmima ha toon to Nouakchott Mauritanie ko noonne kadi en calmini madame Bokoum sohna Mariatou Wan ha to leydi Congo min calminima min calmini joom galle ma no feewi e dendagal bandiraɓe rewɓe tawiteɓe Weltare sohna Mali Ba min calminima ha toon to Arabie Saoudite sohna Rahmatullahi Sall min calmini min jorimama sohna Rugiyatu So sohna Binta So sohna Ouma Hani An ko noonne kadi e bani men debbo tedduɗo sohna So ha to Gawina ni min calminima
jaalal manggal e Weltare TV sohna Maymuna Ba en calmini e en calmini dendagal sohnaɓe pop en juurima ɗumen Khadijatou min calminima Seydi Sow ha toon to Gawi en calmini dendagal bandiraɓe kala en juurima ɗumen kono Aissata Belli Sy an joom galle ma ha toon to Kay Heydi min calmini min juurima on yo Allah ɓeydan en jaam ɓeydan en sutura ya rabbi ɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guila moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr mo ndulumaji ene duusodira e ɓinene mum ceerno Haali Abdoullahi Sy mo Soringo groupe Yanabi ceerno Ousmane Ly mo Dumga kaɓirɗe to Saydou Aboubabalouk Saybe gorgol ketki malaki jam yo jaam Allah ñallan en yen kodde jango wolodo winle nden wadde njulen e ɓurɗana faen yen kodde jango wolodo winle jettoɗen ɗoɗani bakanɗo kala kala njulen mo sabumum woodi winde jettoɗen ɗoɗani ko tagɗo kala kala njulen mo sabumum woodi winde holfo mo jiɗata Allah yidama gañamo gañeɗa holfo mo jiɗata Allah yidama gañamo gañeɗa wasalam holfo mo jiɗata Allah yidama gañamo gañeɗa ko ɓurɗon